أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeɗen ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen kaala ko faati e ñaawooje Lislaam. Yewtere meɗen ɓenndude, eɗen kaalanno ko faati e geɗe bonnooje njuulu. En kaalino heen ko heewi e geɗe ɗe ngannduɗaa so tawii jolanii juulannooɗo e nder njuulu makko, yo anndu wonde njuulu makko bonii. Haa jooni eɗen njiɗi jokkude heen seeɗa. On sahaa kaalen e geɗe ɗe ngannduɗaa alaa baasi so tawii jolanii juulannooɗo, o bonnataa njuulu mum. Ene jeyaa e geɗe bonnooje njuulu, neɗɗo juulannooɗo. En mbiino so neɗɗo teyi ɓeydi darnde, ma walla sujud, ma walla nanngol e koppi, e kala ko ngannduɗaa ko farilla, so neɗɗo teyi ɓeydi ɗum e njuulu, njuulu ngu boni. So o tinaani, o sujjat ba'da salam. Eey, ma en kaaloy ɗum to ñaawooje sujudu sahwi, woni maanaam sujudeeje ba'da salam e qabla salam, wonande on jiiɓoraaɗo e nder njuulu mum, walla jejjitɗo ko ene sujjina ɗum. Neɗɗo noon mo tinaani, omo juulannoo tisbaar, o yejjiti, o ɓeydi heen fodde darɗe ɗe. Kala njuulu ngu o juulannoo, o tinaani walla ko jejjitɗo, o ɓeydi e njuulu he fodde darɗe njuulu ngu, hay so tawii ko jejjitɗo, njuulu makko bonii. Maanaa omo juulannoo subaka, subaka ko darɗe ɗiɗi, o ɓeydi heen ɗiɗi goɗɗe, yeru njuulu ngu, njuulu makko bonii, hay so tawii o tinaani, hay so tawii ko jejjitɗo, o wiyataaka yo sujju ba'da salam, alaa, njuulu ngu bonii. Ma walla omo juulannoo tisbaar walla takkusaan walla geeƴe, o ɓeydi heen darɗe nayi, oɗo njuulu makko bonii. So ɓeydi darɗe ɗiɗi e tisbaar walla darɗe tati, haa jooni o sujjata ko ba'da salam. Kono noon so ɓeydi heen yeru njuulu ngu, yo anndu njuulu ngu bonii. Hono noon kadi juulannooɗo futuro ɓeydi heen darɗe tati, njuulu makko bonii. Ɗum woni yejjitde ɓeyde e njuulu he yeru njuulu ngu. Ɗum ɗoon yo joomum anndu njuulu mum bonii. Aha. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, omo juula caggal almaami, omo daɗa. Nde o daɗa nde, nde o ari nde, almaami noon won ko wadda e njuulu he. Ko ine addana almaami o sujude qabla salam. So a nani qabla salam woni ko adii nde almaami silminta. Kanko daɗaaɗo o wiya ko woto sujjude e almaami o. Yo jokku njuulu makko. So almaami, so tawii ko ba'da salam mbiyatnoomi, woni caggal silminaango. So almaami silmini ene sujja ba'da salam, kanko woto sujju. Ɓay almaami silmini yo immo adda ko rewetee ko. So yoɓi ɗum haa o gayni, so tawii o heɓdiino e almaami darnde, on saanga o sujja ba'da salam o. So tawii o heɓdaano e almaami hay darnde wootere, o heɓdaano e almaami, o ar, o tawi almaami ne sujud muɗum cakkitiiɗo walla sujudeeji muɗum ɗiɗi cakkitiiɗi, o tawoyi toon almaami. So almaami silmini, ne sujja ba'da salam, o sujjita e almaami o. Eey. Hankadi o immoto, o adda darɗe makko ɗe o reweteeɗe haw gayna, o silmina, o sujjata. Kanko noon o ari, almaami ne daɗi mo, omo foti yoɓde darɗe. Almaami silmini ene sujja ba'da salam, o sujjide e almaami o. Hankadi njuulu makko boni. Eey. Walla tawa o heɓdi almaami darnde. Almaami sene, o heɓdi almaami darnde timmunde. Hankadi almaami sene sujja qabla salam. Qabla salam woni ko adii nde almaami ene silmina, o sujjidat e almaami o. Eey. So tawi ko ba'da salam o sujjitta. O waccan haa almaami, so almaami silmini, almaami ne sujjoyi, kanko immoto, o adda ko daɗa ko. So silminoyi ko ndeen o sujjata ba'da salam makko, woni caggal silminaango. So tawi noon ko qabla salam, woni ko adii almaami ene silmina, o heɓdi almaami darnde, hankadi ko forcé o sujjidani almaami ɗum ɗoon. Haa almaami sujja ɗum haa gasa, haa silmina, o fuɗɗo immaade, o addoya ko rewetee ko. Kanko noon, so tawi ko qabla salam o, omo foti sujjide almaami haa gasa, o sujjidaani almaami. Almaami tahi haa gayni, hankadi ne sujjoyi ba'da salam, kanko o sali sujjude. Omo fada hawo yettoyo toon, o fuɗɗo sujjude caggal almaami o. Hankadi njuulu makko boni. Eyi. Sujud ba'da salam, a accana almaami gayna. So almaami silmini, ne sujjoye ba'da salam, an a sujjata, a immoto. Ngadda ko ndeweteɗa ko. So tawi a juuli ko ndeweteɗa ko, ha a timmini, ha a silminoyi, puɗɗoɗa sujjude ba'da salam o. Mo almaami, hay so tawi ko almaami nde waddete noon nde, a tawaka e juulu he. Ko ni mbaɗata, ko ma gayna nde cujja. So tawi noon ko qabla salam, woni ko adi nde almaami silminta, ɗum ɗon ɓay tan a heɓde almaami darnde. Hay so tawi nde o waddete, sababu gaddanɗo mo sujjude o nde o heɓata mo nde, tawa a arani e juulu he taw. Kono ɓay tan a heɓde e makko darnde ko farilla e ma, so mo sujja ko adi omo silmina, cujjida e makko. Ɗo noon sa sujjidani e makko, andu juulu ma boni. Eyi. Eyi, so tawi a heɓdani almaami darnde noon, a sujjata. Sa heɓdani almaami darnde, a sujjata. Aha. Ko hono noon kadi, hono noon neɗɗo juulannoɗo, o acci ɓural, wayno qunuutu, o janngani qunuutu, o yehi o sujji ba'da salam. A, qabla salam mbiyatnomi. E qunuutu woni du'aw du'eteɗo caggal darnde ɗimmire subaka. En kaalino qunuutu wonde koye geɗe jiɗaɗe e juulu jeeya. Wona farilla. Ɗum waɗi neɗɗo ene foti andude farillaji, anda sunnaji. Aha. Kanko noon ko ɓural o acci e juulu ha gasa o yehi sujjani ɗum qabla salam. Juulu makko boni. Aha. Ko ɗeɗo geɗe woni geɗe ɗe tawnuɗen e geɗe bonnoje juulu. Aha. Ɗeɗo so jolani juulannoɗo yo andu juulu makko boni. E eɗen kaala ɗo fodde geɗe 11 ɗe ganduɗa so jolani juulannoɗo e nder juulu mum, juulu ngu banani, ine yaafa. Aha. Ine jeeya hen neɗɗo juulannoɗo, o goɗɗo ne habra mo hunde, o heeɗi ko on habrata mo ko. Eyi, walla o heeɗi yewtere seeɗa, taw hewani no feewi, yaltinani mo e juulu he. Ɗum ɗon ala baasi, juulu ngo banani. Walla omo juula, goɗɗo ari ne haalna mo, ne nodda mo, walla ari noddude mo, tawi ko juulowo. Wimo, "E jinnaɗo ma ne nodduma, walla kaari ne nodduma, walla kaari ari ɗo ne darma, sa gayni julde, ngara notoɗamo." Eyi, o heeɗi ko on haalata ko. Ɗum ɗon ala baasi, juulu makko bonani. Aha. Ko hono noon kadi juulannoɗo, yaare ari e makko, ma walla mboddi, o wari ɗum. Eyi, ala baasi. Kono noon, so tawi golle ɗe juuti, ko sippirta e muɗum ko juuti, ma walla o yi hawo rumti hankadi qibla, woni funnangue to foti hoccidde ɗo, so tawi ko gonɗo banggue hirnangue Afrique, heɗe to keɗɗen ga. Eyi, woni kucci, o rumtima qibla o, hankadi o taƴan juulu ngu. So o wari ɗum ha gasi, o fuɗɗito juulu makko. So tawi noon golle ɗe kewani te o rumtaki qibla, eyi, artan o hocci faɗo makko tan o fi, walla o yaɓɓi ɗum, walla kanko andi no wadda. Kono noon golle ɗe kewani, yo andu juulu makko bonani, ala baasi. Eyi. Ko hono noon kadi juulannoɗo, o jofori feɗenu makko. Eyi. Woni ko namda holto woni, tan o joofi, walla holto kaari woni, o jofiri feɗenu makko, juulu ngu bonata. Ene wiye noon ene aña. Eyi. Ma walla neɗɗo calminannoɗo mo, o salmitirimo jungo, wayno o waɗi mo ni. Eyi, o jokki. Taw omo andi, omo jaggi wonde ruttude salminago, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haali wi, fuɗɗude salminago ko sunna. Eyi. Fuɗɗude salminago. Sa ari a tawi neɗɗo calminama ko sunna. Kono noon ruttude salminago ko farilla. Eyi, kanko joni ko ɗum o jaggi, ɗum waɗi o rutti on salminago. Kono o ruttiri on salminago noon ko joofade, wona haalde. So tawi tan o haali, o wi, "Wa aleykum salam," walla ko nandi hen, juulu makko boni. Walla on wimo on ñalle jam, o wi, "Ñalle jam," walla "Mbaale jam," juulu makko boni. Mutlaqan, eyi. So tawi noon ko joofade o waɗi on ni, walla no woɓɓe mbattani o waɗi on ni, e nder juulu he, juulu ngu banani. Eyi. Kono noon, so tawi ko konngol walla ko nandi hen, yo andu juulu makko boni. Eyi. Ko hono noon kadi, neɗɗo juulannoɗo, omo ñawi, o sellani, omo muusa, o wone umde walla o wone ottude, omo woyto, omo wiya, "Uh," walla ko nandi hen. Ɗeɗo geɗe ala baasi, omo yaafa ɗum. Aha. Walla juulannoɗo e nder ko janngata Qur'ana ko kulol Allah heɓi mo, o wone woyde. So woni koye Qur'ana he foti ko wawi wonde fof. Kono noon bojji makko ɗiɗo ko sabu kulol Allah. Eyi. Wona bojji omo siftori jawdi makko tilfinodi, walla jinnaɗo makko ne rutti, walla ɓiyi ko, walla ko wawi wonde fof, o wone woyde. Ala, wona ɗin bojji wiya. Ko bojji kulol Allah heɓtimo e nder juulu he. Bojji ɗi bonnata juulu, ene yaafa. Ɗum noon ne waɗi geɗe ɗiɗi. Ko bojji ɗi ngannduɗaa alaa luukaali. Eey. So tawi a joomum hankadi ne luurka, ne yaltina sawtooji, hankadi njuulu ngu bonat. Uumaali ɗi kam, alay sago, sawtu woodan ko yalti. Sabu o, walla ottude. Kono bojji ɗi jooni omo ɓiiña, gite ɗe ne njaltina gonɗi. O ronka janngude, o ɓiiña heen seeɗa, o jokka jaŋde makko, ɗee ɗoo geɗe wiya ene yaafa. Eey. Kono noon so tawi tan o anndi hankadi juuti, njuulu ngu bonat, sabu way hono haalde ni. Walla bojji ɗi, so tawi, hay so tawi ko bojji ɗi ngannduɗaa wonaa kulol Allah. Kono hono no yoga heen ni, yiɗde tineede waɗi omo woykino walla ko nanndi heen, ɗum ɗoon, so tawi sawto yaltaani heen, bonnata njuulu makko. So sawto yalti tan, njuulu ngu boni. Wa amma so tawi sawto yaltaani heen, kono so heewi, so heewi, o sujjan ba'da salam, sabu o ɓeydi e njuulu he ko jeyaaka heen. Walla ottannooɗo, walla ne uuma taw wonaa muusalla, heɓaaka muusalla ni, kañum jolaani otta en ɗeen geɗe. On o sujjan ba'da salam, sabu o ɓeydi e njuulu he ko jeyaaka heen. Aha. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo. O dirmiti. Eey. Omo jannga, daande nde woodi no waɗi, o dirmiti. Walla woodi nodduɗo mo to, o dirmi, mbele on annda ɗo o heedi. Eey, ɗeen geɗe alaa baasi, bonnata njuulu ngu. Aha. Dirmitaande nde wiyaama hay so tawi wonaa sababu nde haaju walla sababu nde daande makko, sababu nde loro, bonnata. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, o yehi fodde sappeeji ɗiɗi. Eey, bonnata njuulu ngu. Maanaa omo juulannoo, o habbiri haa gasi, o yii yolnde nana sappe gonɗo yeeso makko. Walla sappe ɗimmo o ni, kono alaa jaaɗo toon. O feccita. Sappe gadiiɗo ɗimmo o yaha to, o daroyo sappe ɗimmo o, alaa baasi. Ma walla omo duñƴanno, neɗɗo ene wirto yeeso makko. En birtotooɗo yeeso ma, saɗa juula, alaa baasi, duñƴaamo, kaɗaamo rewde yeeso ma. Aha. So wiyaama noon, so tawi on ne woɗɗi mo seeɗa, o yaha fodde 10 mbele o duñƴa on, ɗum alaa baasi. Nde wonno on, so tawi ko yeeso makko ni, hakkunde tuggude pele makko, ko pele koyɗe makko, haa nokku to sujjata ɗo. So tawi on rewi ɗon, omo waawi dirtinde on, walla omo waawi duñƴude on, tawa o yahaani. Kono so tawi on ne woɗɗi mo seeɗa, yaade fodde 10 o dirtina on, on mbiyannoomi o duñƴa on, mbele on waasa rewde yeeso makko, ɗum alaa baasi. Eey. Walla omo juula e jama, omo añira neɗɗo dewɗo yeeso makko, o yii poto ne yeeso makko to, ne timma sappeeji ɗiɗi hakkunde makko e poto o. Eey. O yaha fodde sappeeji ɗiɗi mbele o yotto e poto o, o haɗa dewannooɗo yeeso makko o. Mbele neɗɗo waasa rewde yeeso makko, ɗum ɗoon alaa baasi, bonnata njuulu makko. Eey. Ko hono noon kadi omo juulanno kaala makko ne saama sahaa fof. Eey. Kono noon heewaani. Kaala ka fukki, yani e leydi. O lesi wayno turotooɗo seeɗa, o hocci kaala ka. Ɗum alaa baasi, o fewniti, alaa baasi, bonnata njuulu ngu. Kono noon so heewi haa ɓurti, sahaa fof kaala yana o hocca. Golle keewɗe en njanngin ɗum e sarɗiyeeji sellugol njuulu. So golle ɗe keewi, e njuulu ngu bonat. En kaali naanni hay ŋaañaade ko heewi walla hoccude kaala mum sahaa fof saama kocca, walla téléphone ma walla ko nanndi heen. Walla téléphone o soni gootol tan o kuppi, heewaani, ɗee ɗoo geɗe fof bonnata njuulu makko. Aha. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo tuutaade ne e hunuko he, o fooɗi musuwaar makko e poos makko, o wokkiti heen seese, tawa noon o yaltinaani karfeere. Alaa baasi, njuulu ngu bonata. Eey, so a nanii ɗum noon, ko waasa yaltinde karfeere, waasa wiyde tuf walla ko nanndi heen. Eey, sabu tuf jooni ko karfeeji ɗiɗi woni ɗoon, waɗi ɗoon ko ta e fa. Ɗee ɗoo geɗe omo haɗa ɗum, woto o waɗ ɗum. Wiya tan ko yo wokkitir seese, walla e junngo wutte makko, walla e kaala makko. Tuutaade ari e hunuko he, ne lora mo, o wokkita heen seese. Aha, ɗum ɗo ko geɗe ɗe ngannduɗaa ene yaafa e njuulu, bonnata njuulu. Ko hono noon kadi, omo juulanno neɗɗo wirti, walla neɗɗo naamndi alhaali makko. Holto heedi? O wi on, "Subhanallahi," mbele on annda o woni koye juulde, walla on annda ko oga bannge o heedi, bonnata njuulu makko. Eey. Kono noon, Lahdari jannginiino en wonde ine aña e njuulu, koye geɗe gañaaɗe e njuulu jeya. Eey, kono noon bonnata njuulu. Walla o haali aaye mo ngannduɗaa ine faamna o ɗoon. Won ko yiɗi faamnude joomum. Omo yiɗi joomum addana mo deftere nde. Walla ko nanndi heen, o haali aaye mo ngannduɗaa Allah ine haala heen ko faati e deftere Quraana walla ko nanndi heen. Ɗum noon ine waɗi sarɗi. Ko yo taw o gayni Faatiha, o fuɗɗori aaye o ɗoon. Hankadi o jokkat ko rewe aaye o ɗoon ko, sabu kala ko njannguɗaa e Quraana ine yona. Eey. Kono noon taw wona omo jannganno aayeeje goɗɗe wayno Ayatal Kursi haa gasi, o yiɗi famminde on, o nananni heen aaye goɗɗo mo jeyaaka heen, mo ngannduɗaa ine faamna oɗon, on njuulu makko bonat. Ma walla ko Fatiha o jannganno, o yiɗi faamnude neɗɗo, o haali e nder heen ko ngannduɗaa ine faamna joomum, taw ko nder Fatiha, yo anndu njuulu makko boni. Ɗee ɗoo geɗe ene jeyaa e geɗe ɗe tawnunoɗen, geɗe ɗe ngannduɗaa ine yaafa wonande juulannooɗo. Mi anndi en kaaɗan ɗo, so Allah haaji, haa ngartoyen. So en ngarti, inchallah, kaalen e neɗɗo juulannooɗo, so tawii njuulu makko jiɓiima, ma walla o acci farilla e farillaaji njuulu, ma walla so ko sunna o acci, ma walla so ko ɓure o acci, holno o waɗɗata? E gila ko faati e sujud ba'da salam e qabla salam. E ko adii fof sujud, so a nanii qabla salam, qabla ko arab, firti ko ko adii. E qabla salam woni ko adii silminde. Aha, salam, salam woni silminde. E walla mbiya salminde. Ko adii neɗɗo nde salmina e njuulu he, sujude ɗon sujudeeje ɗiɗi, ine heɓitoo njuulu. Eyi. Ɗum noon, so a nanii ɗum, ko gaccuɗo sunna. Te en kaalniino juuloowo holko woni sunnaaji e sunnaaji njuulu e darsuuji meɗen ɓennude. So tawii neɗɗo mo ngannduɗaa heɓaani ndaarde ɗum, ene waawi ruttaade e Piindi TV, e émission ji ɓennuɗi ko faati e konngol Lislaam. Eyi, o ndaara ma o yii farillaaji njuulu e sunnaaji muɗum e ɓure muɗum. Aha. Neɗɗo gaccuɗo farilla, sujud waawaa heɓitaade ɗum. Aha. O acci farilla e farillaaji njuulu, farilla o alay sago adda mo. So tawii o ɓennii to omo heɓtoo farilla o, koye darnde ɗimmiire o acci ɗum. Kanko jooni omo yaare darnde tataɓiire. Ko darnde ɗimmiire nde e hoore mum o werloto, o accata, o natta limde nde. Hankadi o ɓeydo e darnde wonde. Eyi. On ma en kaaloy kadi hol ko neɗɗo accata haa waɗde e noon e holno waɗirta. So tawii noon neɗɗo acci ko ɓural, wayno qunuutu walla ko nanndi heen, on sujjantaa ɗum, alaa baasi. O jokkan njuulu makko tan, selli, feewi. Aha. So tawii noon ko sunna, hay sunna ne waɗi sunnaaji teeŋtuɗi. Eyi, ne yaha hedde jeetati. Ɗiin so tawii neɗɗo accii heen gooto, o sujjana ɗum qabla salam, woni ko adii nde aɗa silmina. So a acci sunna o e njuulu ma, hankadi a jokkan njuulu ngu. Ko adii aɗa silmina, so a tahiyiima haa a gayni, a jottiima, a heddii tan ko wiide assalamu aleykum, mbaasaa wiide noon, cujjaa cujudeeje ɗiɗi goɗɗe, tahiyoɗaa laawol gonngol, on sahaa cujja. Aha. So a sujjii laabi ɗiɗi, tahiyoɗaa gonngol, cilmina, mbiyannoomi. Eyi. So tawii noon ka ɓeyduɗo e njuulu he wayno sujud mo jeyaaka heen, walla njejjiɗaa ɓeyduɗaa heen darnde nde jeyaaka heen, hankadi ko sujud ba'da salam mbaɗataa. Ba'da salam woni caggal silminde. Ɗum ɗoon ko neɗɗo ɓeyduɗo e njuulu waɗata ɗum. Eyi. Ko so a tahiyiima haa a gayni, haa a silmini, on sahaa cujjaa cujudeeje ɗiɗi goɗɗe, njottoɗaa, tahiyoɗaa haa timma kadi, cilmina, sabu ka ɓeyduɗo e njuulu he. Eyi. So tawii noon neɗɗo ussi e njuulu he, eyi, o ussi heen sunna mo ine sujjina mo, o ɓeydi kadi e njuulu he ko ngannduɗaa ine sujjina mo ba'da salam. Eyi. En mbino so o ussi sunna, o sujjan qabla salam, ko adii nde omo silmina. So o ɓeydi e njuulu he, o sujjan ba'da salam, woni caggal nde o silmini. Jooni noon kanko o ussi haa gasi, o foti sujjude qabla salam, e darnde wonde kadi woodi ko o ɓeydi heen. Holno o waɗata? O sujjata ko qabla salam, woni ko adii nde omo silmina. Oɗo sujud ko adii nde omo silmina, ine yona sujudeeje ɗiɗi ɗe fof, woni qabla salam o, woni ba'da salam. Eyi. Ene jeyaa e sunnaaji ɗi neɗɗo ine sujja, woni accude wayno simoore en. O janngi Faatiha tan, o jaggi e koppi. Eyi. O yiɗi janngude simoore e darnde makko adiinde e tisbaar walla e takkusaan, walla darnde makko ɗimmiire, eyi, walla subaka, walla darɗe ɗiɗi gadiiɗe e geeƴe, walla futuro. On sahaa o sujjat qabla salam. Sabu simoore, so a accii ɗum, a accii geɗe tati, sunnaaji tati. Simoore nde ko sunna. Daranaade simoore nde haa njanngaa ɗum ko sunna. Suutde simoore nde, woni njanngaa ɗum daande les walla njanngaa ɗum daande dow, kadi ko sunna. Eyi, sunnaaji tati nan ɗoon. Ko hono noon kadi jonnde ma ɗimmiire, aɗa juula tisbaar, jonnde ɗimmiire, jonnde e darnde ma ɗimmiire. Nden jonnde en kaali ko sunna. So neɗɗo accii ɗum, e tahiya mo janngatnoo o, woni sunnaaji ɗiɗi. Eyi. E jonnaade tahiya o, jooni hankadi woni tati. Nden jonnde so neɗɗo accii ɗum, sujjan qabla salam. Aha. Sabu wayno neɗɗo juulannooɗo, o juuli darɗe ɗiɗi e tisbaar. O foti jottaade o tahiya, o yejjiti, o immi. Ɗo noon ne waɗi geɗe ɗiɗi. So tawii o immiima tan, tawo juuɗe makko noon e koppi makko ceeraani e leydi, hankadi o jottoto. So tawi ko ɗon o siftori, o jottoto, o tahiyo ha gayna, o jokka juulu makko, ala baasi. So tawi noon juuɗe makko e koppi makko hesi seeri e leydi, o sujji sujjude makko ɗimmo e darde makko ɗimmiɗo, omo foti jooɗaade o tahiyo, tan o hafti, hankadi juuɗe e koppi ɗi immima e leydi, hankadi woto rutto, yo jokku juulu makko. So yehi ha haɗe makko silminde, o sujja sujudeeje ɗiɗi goɗɗi woni qabla salam, o tahiyo, o selmina. So tawi noon ko wiyete haɗede haɗata wadde, hankadi o immima ha o darima, o yiti jonde nde, o immitima ha o dari, ha o focci, o siftori jonde nde. O wiya ko woto jooɗo, kono noon kanko o yehi o jotti. Ha joni moƴƴi, o tahi, o tahito, o immito, o jokka njuulu ngu. Kono noon, ɗo so silmini, o sujjan ba'da salam, sabu o ɓeydi e njuulu he. Holko o ɓeydi? Immitogol ngol o immino, ha o siftori, o acci jonde nde o jotti. Ngol ɗon immitogol ko ɓeydi ɗon ko, ko ɗum addanta mo sujude qabla salam. Aha. Joni ne wayno ko joguinoɗen e hojomaaje timmi. En kaɗan ɗo, inchallah, ha gartoyen e yewtere meɗen wonde. On saaha kaalen, jokken e sujudu sahwi, wona neɗɗo jiɓoraɗo e nder juulu muɗum. Holno o waɗata, so tawi ko gaccuɗo farilla, walla gaccuɗo sunnaji, walla ko gaccuɗo ɓure, holno o waddete, so Allah haaji. Wonno ko yewtere meɗen Konngol Islam e ayaw meɗen Pindi TV. Eɗen jaranno e caméra he, ha e karallagal he, musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.